ko hunde hawninde wadi ende nokkure do en tini cuudi be holliti do sumidin ko non tigi woni re cuudi no gay e jeddi sumido harakulaaji tawaka harakureji tawaka dum sumido dum fof wonti ndondi hande be ngure den do den seedi ko honto be woni kala e lekki do be woni nyallude ko do be walata kadi harayno yurmi ha burti ko dum tawden e nokkure de insha Allah harayno anini haka ande hatti don haray ko men woni Allahji Muhammad wuri dagin president district Diaga meden ari hande dunkire takure darugol ko fewndi gafi dido cuudi sumudi en tout cas men en fomen en seedo di dum do ko hunde hawninde wadi ende nokkure do en tini cuudi be holliti do no sumidin ko non tigi woni re cuudi no gay e jeddi sumido harakulaaji tawaka harakureji tawaka dum sumido dum fof wonti ndondi hande be ngure den do den seedi ko honto be woni kala e lekki do be woni nyallude ko do be walata kadi harayno yurmi ha burti ko dum tawden e nokkure de insha Allah harayno anini haka ande hatti don haray ko men hollata do meden tori jama on fuje leedi din fawno en tori gouvernement on e den dangal sorti sambe meden be en jonnir juude faabo den be jama musibe meden wombe do ko fika be woni do hande hino yurmi ala ka wale e suudu nyamete lanni e hino hendu e hino jangol e hino nange harray ko dum don men tori jama on foppu en wallindir no beedo hebi rako be sori rako dum woni ko men tori jama insha Allah taala ka sam fi on dido mi anda si tawi haray wodi ko fo kontina e fi si tawi balle hebi ke no wawe no re ko listay ka jare jama fu ke faaba wallahi ka woni do balle den fu ke arde wano men en district on wombe to be fo jamaaji suddibe wombe tombe moobe ndiri cionci dum don kan no hibbi ka wiyete busura ka hore fello do haray gila jango dum don fuddete jippinede ga dum don on alhamdulillah hebi ke muradu mojju awa sorti sang amen on kadi wombe ko nakiri woni Dakar woni e leydele woitide den fo wadi men hawa hibe e fi moobe ndir golden don jawle inshallah goddum dum hewti e joode amen goddum dum kadi no e lawol haray ka woni doode inshallah dum don kadi fo hewti men doode wallahi haray ko men toroto jama on fo kala ka on tigi hikkori dum do ko hunde de Allah wi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan haray julbe si sifa dum do yani ko ko nela do makuno ko inna al muslimu lil muslimi kal jasadil wahid bandu mabbe ko wona hunde wotere dum do ko jama julbe ben fo hebi haray muse ndin ko fo hebi meden tori jama julbe ben kala ka be wawi wonde insha Allah daro den jonnindire juude wallito den o jama dum kire takure do o bonande ko be hebi do o musiba ko yani e mabbe do ndaren insha Allah sitay be hebay ko sori haray ko dum men tori jama on fo kala ka be wawi wonirde e aduna o ko cerno abdullah ba be nami cerno abdullah kan sangel timbi tounni ngi tigi ko be maki do kon ko bay tun sitay goddo jornama kongo haray ko be o wota ko yewti sina dum ko be maki kon haray ko dum do woni ko fewndi haray ari men nani piji buyi ono tay tigi tigi yeso meden men ka dina ma e min dina men e yeso ben ka dawla men nga wawa hewde ga e inde mabbe wono secrétaire général affaires religieuses on ka sous préfecture do Elias Mamad Koccu ha e hibbibe mabbe Elias Ablay Bolondiare ala ko yamaru e mabbe woni ko men hewti ga e inde commune on kadi ala ko mi conseiller joka commune ton kadi ben non kadi inde maire on e premier vice maire ha e conseiller be hediti ben kambe kadi be yondinori joni sen amen menen do bay on tini lawo gol do tigi tigi ko honno gol woniri aray alhamdulillahi rabbil alamin de wiya allah subhanahu wa taala on kanko hiden andi o wiyen kala hunde de mo wadande haray ko fi sabu goddum teriki allah e wadan en taw hara dum do ko sabu fi newende bawo satende ko newende woni haray woni arde bawo aray yi wono lawo gol ka rewde ngarden do ha e ko yiwden ga kon e yipiji buy hawnidi e mudum aray den tori allah bay himo mari ko lannata yo newna en no hebi ren sabuli bay non sabuji din ko juude jama on heboto haray den toro julbe ben den toro yimbe leydi din e yimbe kadi be jeyaka kadi hay e ndi leydi do wallita gol de nokkure fi no hebi ren lawol yo Allah ko lawol ha kal jam haray ko dunda haray lawi din tigi tigi ko bay hay do ni mo haton jini e wallugol ga karan he hewtirta e yi balle de tawde den ka julirde busura si tawon hara lawol no wodno a enen en addu rayno ɗon piiji buy kono ko hay si en addorno ko ha ɗon kadi acceten nde tawde lawol ngol wayiri wanu ni ɗo ni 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 haray kuma e ɓen kadi ɗo wakkiliɓe ƴaway ɓe ngo fello ɗo kadi ƴawayɓe fello ngo e yi kadi noon no ƴawirte noon si tawi kadi koye goɗɗo kadi rondo kadi ƴaway ɗum ɗon kadi cippo haray ɗen andi ɗum ɗo ko manque gol lawol ngol ɗen tori allah
yalla newna ngeen no di ciudi sumudi do fo wattire yalla newna en kan hebiren lawol kala laawi wudin ka haton jinira telle mani ka de der leendi ngeen torki alla yalla hu newna ngeen jom fere en waawa gollude dum haray ko dum inshallah alaykum salaam o mamadou boy ba woni ko mi wete e mi jeyaado ka der hodo do kadi ko momi do ko mi jeyaado do ko o kare do ko jeyaado e secteur amen onga donc menen fo woni be do ko men be do eyo aray ko sadi mon ko toli meden weltodi ari mon on ko buy men wiata e batti dum do wanno kono masha Allah batti tawno dum do woni sabu go tata adda on do hewton ka men do hiyonno men sifori ga bi ibiga buuji don ton ha hewtu don do on yi gurdu gada go gerdo nya lawo gol kon ha hewtu do mi tangini welali fi on andi dum no e mapunde amen dimmel mun depuis ko arden do menen tunta hobbe ga hodube ga ben on yi no mi won jinde defi affaire réseau na fi fere manon onon arbe ben kam mi tangi depuis adon do heba lo appel ou bien kon woni cause dum non ko manque de réseau donc watte dum non kadi meden manki din crise don fo o crise do kadi hebi men mais alhamdulillah rabbil alamin de tawno wonki bonali e mudum ko Allah hoddiri kon bonni ko wonayno donc haray meden todi jamaa julbe ben fo mo kala ka woniri e takko do ha ka woddi e ka badi haray meden ga meden munitore ko Allah neldi men kon meden tori ballal partout ko wata heborde wo e jamaa on fuddori e nabe ha e croix rouge on e ONG jeedi tiddi fop organisation non gouvernementale jeedi fop haray meden tori be ballal ko yowndiri e ko men hebi da kon ko men hebi ga kon.